Banndiraaɓe amtuɓe yeɓde ayaawo habrirde Piindi TV, caggal yettude Geno gonɗo jonɗo, en njuule Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. En calmini ardiiɓe ne galle he, kono kadi ne en calmini halifaaɓe diini, ko noon kadi ne en calmini halifaaɓe aada. Konngol waɗi 193, koɗen mbaɗa oɗo émission biyeteeɗo Holmbo woni aan? Sahaa fof noon en mbismoto yogo e mbiyeten e ɓiɓɓe Senegal naaɓe, sahaa no wono funnaange men, sahaa no wono hirnaange, sahaa wono rewo, sahaa wono worgo. Kono fof koye nder leydi ndi. Jannguɓe leydi ndi, mawne leydi ndi, kadi ne ina ngonde men, sahaa kadi joomum en njalta, njaha caggal leydi, kono kadi ngarta, tawa ko ɗo kadi ngollata e nder leydi ndi. Hannde noon en njehii toon to département Podor, sen mbelaama kadi nawen mbo toon to commune Pete, walla nawen mbo ni e nder commune Bokki Jalluɓe, nawen mbo toon to Salnde Tebgut, ngarten haa ɗoon kadi ɗo Pete, ko on woni Ceerno Hamdu Rabbi Sy. En mbatta jooni jooni so wonaa tottude mbo, o salmindira e yeeɓooɓe ayaawo habrirde Piindi TV. Mbaɗa anndi so a wii Ceerno Hamdu Rabbi Sy, so a haali ɗoon tan, ina waawi mbaɗana baabam Abou Habsatou Coumba Hammi. O wii mataw o de ko ɓii Ba Mouctar Sam Baydi Sy. Ina waawi wonde. Ɗum noon, assalamu aleykum. Yo, wa aleykum salam rahmatullah. Assalamu aleykum, banndiraaɓe hettiyankooɓe Piindi TV. En calmini, en njuuriima. En calmini jinnaaɓe men, seerenɓe men. En calmini kala ɓiɗɗo Fuutanke to woni. En calmini Senegal naaɓe fof. En calmini aussi joom télé o, walla joom radio o. En calminiima kadi aussi, en jogaade mbelamma tan e weltaade no feewi hannde wonde invité ma. Hay so ko golle ɗe, ganndal ngal, duuɓi ɗi keɓaani ɗoon, holliri tan haa jooni émission ko Fuutankooɓe walla ko jeunesse o wonani ɗo. Donc, min ko Ceerno Hamdou Rabbi Sy mbiyetee-mi, mbaɗa jeyaa toon to gure men Pete, walla gure men Salnde, walla Fuuta. No mbiymi ni, min kam ko mi Fuutanke tan. To njaaɗa fof mbaɗa anndi mbaɗa jogii toon koyngal, machallah. Tigi rigi. Jooni jooni, hade men woɗɗoyde Djiby Dieng, en njahat ɗo Régie. Abbas artana men e natal makko, walla mbiyen biographie. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Piindi TV, to ngonɗon e no ngonirɗon, jam e kisal, ɓamtaare udditaare yaajeende yo won e mon. Émission mon, Hombo woni aan? Arti mbo Ba Moodi heewi filande on e kala sahaa, arti e tonngoode 193. Ina yahda heen e Ceerno Hamdou Rabbi Sy, tokoro Ceerno Hamdou Rabbi Njaac, radiyallahu ta'ala anhu. Holi gonɗo Ceerno Hamdou Rabbi Sy? Ceerno Hamdou Rabbi Sy yii aduna ko ñande 15 lewru février, hitaande 1995 to Medina Njaƴɓe. No kala juulɗo heewi waɗde, kanko Ceerno Hamdou Rabbi, o fuɗɗiri jaŋde makko ko Alqur'aanil Karim to duɗal tokoro makko Ceerno Hamdou Rabbi Njaac to Medina Njaƴ. O rewi école makko primaire ko to Pete haa to Nabbaji Siwol. Kono o wattindi jaŋde makko ko to Pete. Ko ɗoon o heɓi baccalauréat makko en 2016. O fuɗɗi ardaade gouvernement scolaire ko toon to lycée mbo Pete. O waɗa, caggal nde o heɓi baccalauréat makko, o waɗa orienté to duɗal jaaɓi haaɗtirde en sociologie. O waɗi toon heblo en gestion des ressources humaines to UNIPRO, kam e Université Europe Afrique. O heɓi toon double diplôme, Sénégal, France, en mangeant. O heɓi master makko en gestion des projets. Ko ɗoon o fuɗɗi siifindireede contrat makko garwaniijo e nder école aji privé to Dakar, laamorgo leydi Sénégal. Contrat makko ɗimmo o heɓi ɗum ko to Fortune Capital mbo Kalaajo, yurmeende Allah yo won e muɗum. Caggal mum, Ceerno Hamdou Rabbi woni conseiller départemental comme chef de division des compétences transférées. Ceerno Hamdou liggiima COUD. Ceerno Hamdou ko activiste, ko militant pour le développement de la formation des jeunes dans les filières des métiers. Ceerno Hamdou Rabbi Sy woni PDG Al Foutiyou Service et Social. Ceerno rewi e pelle keewɗe tolnindirɗi mbaawka makko. Ceerno Hamdou Rabbi Sy ko caliiɗo yawaare, jiɗɗo ɓamtaare. Ina jeyaa e kareeli makko keewɗi ko yo Fuuta hokke hakke muɗum. Ina heen dartingol laawol RN2 gonɗo toon to Fuuta e Kumbalo. Ceerno Hamdou Rabbi dummbaama ngam ngenɗon hare sabu makko salaade yawaare. Ceerno Hamdou Rabbi ko ɗoon fuɗɗi yaaɓande ko wiyetee ko politique. Ceerno ko politicien démocrate, kaaloowo yiyannde muɗum e fannuuji ɓamtaare kala. Ko oon woni koɗo Bamodi émission mum Mbo Woni Aan e tonngoode 193. Ɗum noon, caggal natal, walla mbiyen tan tuubakooɓe mbii biographie, hol commentaire mo mbaawɗaa waɗande min e natal ma, biographie o? Eyi, ko haalde hoore mum kam weeɓaani. No Kalaaji heewno wiyde caggal émission mo wattindi waɗde o. Parce que ko référence. Waɗi fof kadi eɗen calmitina konngol ceerno men, Ceerno Cheikh Niang Boyinaaji, e seeremɓe men Fuutankooɓe fof. Eɗen ñaagunoo, eɗen nduwunooɓe kadi ɗe balɗe sankaare Ceerno Ahmad Boyinaaji, gooto e ɓiɓɓe galle, almuuɓe galle ɓe. Eɗen nduwunooɓe kamɓe fof. E min ko mbaɗa waawi wiyde, mbiyetee-mi ko Hamdou Rabby, walla mbiyam Ceerno Hamdou Rabby Sy. Jibinaa toon to Madina Ndiaye, ngannduɗaa hoore ma aussi mawnuɗo toon to Fuuta. En mbaɗiino noon jaŋde men première fois e Alxuraan toon to galle Tokara. Ceerno Hamdou Rabby Ndiaye, yo Allah yurmo mo, yaafoo mo. Caggal ɗum aussi, en baaba men ko jannginoowo wonno, ene wiyee Moctar Samba Baydi Sy, ene jeyaa toon to Salnde Tebbugut. Iwdi mum noon ko gure men Koɓɓillo to bannge Matam. Donc mi dañiino waɗde tournée kam ko wayno Kaskas en, mairie en, gure gonɗe Fuuta ɗi, parce que bamma woni enseignant kam, kala affectation mbaawɗo wonde a wonat toon. En njanngiino Pete noon, en mbaɗi toon primaire men. Caggal ɗum aussi njaaden Nabbaaji Siwol aussi, mbaɗɗen toon primaire, haa ngartuɗen Pete, mbaɗɗen toon collège, mbaɗɗen lycée. Ngannduɗaa hoore ma fof koye lycée, mbaɗa waawi wiide fof koye nder lycée tan dañaa, parce que ko heen dañnoo wonde président groupement scolaire mo lycée Pete. Nden kadi woni rentrée en politique. Caggal nden aussi hawrunoo koye référendum de oui ou non en 2016, so mi juumaani date o. Nden woni rentrée politique o. Caggal nden aussi, gila nden en dañɗen bac men, ngartuɗen Dakar. Dañɗen waɗde des formations professionnelles, woni ENSSIP Afrique. Mbaɗeɗen kadi orienté kadi aussi à l'université comme filière sociologie. Nden heen kadi sociologie et gestion des ressources humaines aussi et gestion des projets walla management fof ko gootum. C'est des filières walla des matières qui sont conformes. Dañɗen waɗde une formation à l'université Hors Afrique. Dañɗen gestion des projets en management master en cours. Donc wonaa ɗum ko dañɗen kadi aussi gollaade toon to des écoles de formation keewɗi gonɗo e nder Sénégal. Caggal nden aussi eɗen ngonno e dans des activités ko wayno des grèves e ko way noon ɗo, ko faati surtout premier grève mo min kaɗɗo waɗde o, so mi juumaani ko Adja Astou nde wonnoo ɗo attaqué Fuutankooɓe. Min mbaɗi ɗoon seppo, haa min njehi 7TV, min mbi emin nduppa walla emin kaɓe. Nden noon woni rentrée men e ɗeen geɗe. Caggal ɗum aussi ko RN2 woni tournée président Macky Sall en 2019 toon to Fouta. Taliiji men ɗi ngonaano weeɓde waɗde. Ɗoon noon dañmi toon to à l'université, aɗa anndi kam yimɓe fof pottat toon. Sukaaɓe fof hannde mbaawi wiide ko toon ngoni walla ko toon, fof ko toon ummoto. Min ƴeewi noon pelle gonɗe e Fouta, gila Podor haa Matam, Kanel, Bakel, min mbaɗi pelle amen. On sahaa min invitini ɓe galle, min mbaɗi réunion ji, min ƴeewi pelle ɗe fof min ndentini. Min mbi noon min kaɓano Fuutankooɓe, parce que Macky nana ara ne waɗa tournée économique e nder Fouta, te kadi tali men paraani. E nder heen min mbaɗi seppo ɗo e Dakar, min mbatti seppo goɗɗo. Nden noon min dañi waɗeede arrêté police Médina, min ngoni toon. Caggal nden ko heen Kalaajo, nganndumi Kalaajo waɗi intervention avec maître El Hadj Diouf, avocat, min njaltina. Mbaɗa wiide aussi ko nden kadi nganndumi Kalaajo, caggal ɗum o noddimi bureau makko aussi min njewtidi. Caggal ɗum kadi o itti kadi o wi ko cohluɗa, ar mi walluma jannga, mbimi a o sahaa de hay so jaŋde ne moƴƴi mboɗo mi jannga, mais komi joom galle. O itti contrat o tottimi, o wi hoto liggo hoto daw, lewru maayde fof aran salaire ma. Lewru fof kadi mbaɗa heɓa, mbaɗa heɓa, affaire o tedde yam no feewi. Mbimi président min de Tawa liggaaki haydara? Taw mi liggaaki. Taw waɗi kam contrat am tan, wi kam yah, lewru fof aran salaire. Mbimi Kalaajo ɗum de ne moƴƴi, ne weli, mais mi waɗaani sentir dal affaire o. Jinmi ko hayso ko courrier walla an anndi bureau mbaɗɗa. Ɗon noon o felliti. Hade makko sankaade ndeysaan, omo joginoo fedde wiyee ADEP. O wi jooni ce qu'on va faire, min ko kala ko faati e politique am mbaɗa yiɗi tottude mi ɗum junngo ma. O wi omo totta mi haalis hedde 2 millions walla 1 million 500. Hedde galle makko VDN o, mi ƴetta ɗon appartement deux étages walla trois. Mi ara mi hoɗa les, goɗɗo wona siège makko. Ɗum woni rentrée amen Kalaajo. Allah waɗi noon juutaani. Allah yurmo mo yaafo mo, o sanki. Ngummiɗen ɗon aussi en pleine campagne, taw ne heddino 1 mois, 2 mois. Dia Mamoudou, le président du conseil départemental. Ko ɗon ngaranɗen ni to bannge Kalaajo ɗo ɗon. Ko waɗde alaa ko ciññino ɗon, ma en ngaran nay naamnal ngal, kono tawde a ari heen tan, en njawtat. To bannge Kalaajo won ko ciññindirno ɗon tan fawa, walla on ciññindiraani haydara pour ngollondiron? E o waɗi kam koye cabinet makko. Cabinet kam, ça veut dire ko min heedanamo to bannge yimɓe, to bannge social, to bannge aussi politique. Parce que kanko, so a ƴeewi golle mo gollata ko immobilier woni, walla aussi affaire aji mbaɗ noon, business uji mbaɗ noon. Ɗum ne namdi expérience heen keewɗo, vu que je suis le nouveau recrue. Donc c'est pas facile aussi daña certaines responsabilités nder entreprise o. Donc noon o waɗi kam côté social makko, walla côté staff makko, pour mi ara mi waawa wallude mo e geɗe ɗe. Eyyi, ko ɗoon wonno, après waɗan kam contrat, sakko ma nak. Jooni ko sanki ko, holko taki ɗum darti? Aɗa anndi, enen fof eɗen nganndi kam hannde, artude bamum weeɓaani. Pulaar wi artude bamum weeɓaani, mi anndaa. Anndaa hono Pulaar wiyata ni, mais kalaajo hannde lomto mum weeɓaani. Parce que kalaajo ko dokke Allah wonno. Parce que baɗo sabu Allah, baɗo mo anndaa, baɗo mo wiyete baɗano mo anndaa, e baɗo golle nganndaa hoore ma hannde. Enen fof en njii, mo nanɗo kala hay mo anndaa ɗum nani golle mum. Ɗum ko ɓernde waɗata ɗum. Ɓernde noon ko Allah rokkat ma ɗum. Donc noon pour dañca hono kalaajo hannde e nder Fuuta, wiyata weeɓata de, mais mi sikki tan ɗo e 100 ans kam, so a rentaaki, waaɓe kalaaji ne keewi artude. A ƴeewaani liggondirde e Mamadou Elimane? Eyyi, Mamadou, après les élections aussi, min dañiino approche, parce que min jokkondirinooma heen bannge fannuuji keewɗi. Mais caggal wi ko min j'étais proche de kalaajo aussi. Min dañaani tellement waɗde continuer liggey o, parce que no mbimi ni, j'étais pas recruté pour être agent dans l'entreprise, mais c'est head bannge kalaajo. Ɗum tagi aussi no mbaɗnoomi e kalaajo ni, pour mbaɗnoode Mamadou aussi wawata wonirde noon. Parce que ko kalaajo anndimi, kalaajo mo ngowondirmi, kalaajo mbawmi. Mamadou Elimane min nganndiri presque après Sankari kalaajo. Hay so mbeɗa anndimo ko c'est un frère de kalaajo. Mais caggal ɗum kam min njaadi local o, min mbaddi ko heewi haa Allah waɗi o laami. Nder heen sah, no mbimi ni, nganndumi le président Dia Mamoudou. Il m'a appelé, o wi kam sollicité, o wi kam o fayi koye campagne. Élection présidentielle du conseil départemental, élection conseil départemental local. Yo mi ar mi walla mo. Après, nder heen noon, mbimomi, min de o sahaa ko won to njaggunoomi, mi waawaa yaade noon tan. Nden noon, après, Allah waɗi o nawi kam conseil départemental, il m'a recruté comme chef de division des compétences transférées. Kanko Dia Mamoudou. Dia Mamoudou, o waɗi kam recruté e nder golle conseil. Min ngollondiri heen haa. Ngonɗa conseil départemental walla? E conseil départemental comme agent. O waɗi kam kadi nommé aussi comme chef de division des compétences transférées. Njaami nder, après, machallah, on a eu aussi à piloter beaucoup de projets. Min ngoni heen, min ngoni heen haa nde Allah haali ɗum fof, ngartumi à Dakar. Actuellement, je suis un agent. Aan e Dia Mamoudou, contrat mon gasi walla oɗon ngondi haa jooni? Non, Dia, min njehi haa nder, anndi liggey kadi neɗɗo so ne liggoo, a yii aɗa gollo, kadi neɗɗo fof ne yiɗi heen, yiito heen hoore mum walla ne yiya heen hoore mum. Eyo, kanko woni kadi weeɓaani anndude mi tan en pleine campagne politique, o haala condition ngaji makko, haala condition ngaji am, o waɗi ɗum exécuté kadi weeɓaani, parce que mi yettaani Allah, yettaani sababu yettata Allah. O signini kam un CDI, embauche mi conseil, o waɗi kam kadi nommé chef de division. E nder heen min njehi haa nder. Kanko Dia Mamoudou. Dia Mamoudou, eyi. Après kanko tottuma CDI? E CDI e conseil départemental. Après mbimomi noon président, min de o sahaa, liggimi toon 1 an, 2 ans après, walla 1 an sah. Après mbimi président, min de o sahaa mbaɗa yiɗi ko ɓuri conseil. Parce que an kandi, mi ƴeewi liggey aussi, min waɗani sentir hooram quoi. Holko jaabi ma, mbiɗa nde aɗa yiɗi conseil? O wi non, Hamdou, fat tan, mbaɗa sohlu ma, jooɗɗen ɗo. Après mbi président, accu tan mi yaha conseil tan, accu mi yalta tan, mi ƴeewoya goɗɗum. Est-ce que a heppaani? Non, wona question heppude, parce que liggey o ne waɗi, saɗa liggoo dal, mbimi ni, hannde wayno meccal journalisme, saɗa liggoo, saɗa waɗa santé, aɗa yiɗi liggey o tan a faamat. Mais conseil kadi ko liggey ngannduɗaa hoore ma, ko ma dañ expérience, ma dañ kadi, ma anndu département o. Parce que c'est des projets, chaque jour, tu es en contact direct avec la population. Ko expérience mawɗo. Mais aussi, hannde sa woni kadi père de famille, walla si tu as des ambitions, conseil aussi carrière mum, ko to ngonɗa tan gonata. Mais min ne kadi mbaɗa jogii des ambitions, ko njiɗmi waɗde aduna am, taw wona conseil tan, wona yawde liggey o sah, mais mbaɗa, eɗen njiɗi ko ɓuri ɗum. Nden noon, après, mbaɗmi démissionné première fois, o sali haa woni. Après, ngartumi Dakar ɗo, jooɗimi ɗo presque période juutɗo, mi liggaaki. Mais ko liggey o mi waɗani heen sentir heen hooram. Après, min jewtidi heen kadi, o artirimi conseil. Ngartumi toon haa kadi, finalement, après kadi, ngartumi Dakar, dañmi contrat au niveau du COUD comme cadre au DMG. Ko jooni ko COUD ngonɗa? E jooni mboɗo liggoo COUD, université Cheikh Anta Diop. Tigi. Min njii kadi ka neɗɗo mo ngonɗa, aɗa yiɗi ɓamtaare sukaaɓe. Kono hannde enen, sukaaɓe ene ƴetta laaɗe ene njaha, ndewa e maayo haaɗngo ngam yahde caggal leydi. Kono enen problème men ko sukaaɓe Fuuta. Ɓe ngalaa, way kono hay so eɓe njaha heen ni, en mbiyata ɓe njahata. Kono ɓuri ko heen heewde yahata koye laawol peewngol. Heddiiɓe ɓe ni ko gese, galle. Ngalaa keblaa ko ɗo bannge mecce. Hol yiyannde mon e ɗum en tant que yiɗɓe ɓamtaare sukaaɓe? Aɗa, ɗum kam ko question ngannduɗaa hoore ma d'actualité walla huunde mo nguureten hannde, hay so gouvernement aussi nana waɗa heen ko waawi fof pour haɗde laabi ɗi ɗoon. Enen nganndi Fuuta kam, enen sukaaɓe fuutankooɓe walla aada men, cosaan men, ko ndema, ngaynaaka aussi, e ɓe nganndanɗaa hoore ma, Ɓuren heewde ko ɗanniyankooɓe. Donc, ɗanniyankooɓe hannde, so a adii heewɓe ni, ko hannde gollete e nder Fuuta, ko kamɓe ngollata. Donc, eɗen ngonde e sifa gooto, enen to bannge sukaaɓe, kala ko eɗen mbaɗa, eɗen keewi fewjude e jinnaaɓe men. Sikki noon, saɗa fewjude huunde jinnaaɗo ma, kadi ko kilifa ma. Walla sahaa kadi en keewi yaade to seeremɓe men, ardiiɓe men aada, eɗen naamndoo duwaaw. Ɓen ko sikki kam ngurtataama e laabi paaɗi noon. Ɗum tagi ɓiɓɓe Fuutankooɓe mbaɗa sikki tan nehdi wondi toon ndi, e aussi e la manière dont no ɓe ndiisiri sukaaɓe jinnaaɓe maɓɓe ni, ɓe mbaawa waɗde won geɗe, taw aussi eɓe mbaɗa ko feewaani. Ɗum tagi so a yii baam ma walla yaay ma walla kaaw ma walla ceerno ma, aɗa ñaagoo duwaaw pour rewde laana, mbaɗa sikki on ni waawi yaltinde ma heen. Par rapport e jeunesse ngannduɗaa hoore ma hannde, ana wayi, ana yiyee un peu partout. Ma nana yettiima tan, walla nane maayi ne jinnaaɓe mum ngannda won to njehi. Ɗum kadi ko yettere Allah, yettere aussi e jinnaaɓe, sabu nehdi mum nehi sukaaɓe. Ko heddi ko Fuuta, no mbimi ni, so jeunesse o ne sohli formation, ne sohli aussi financement, ne sohli aussi ngannduɗaa hoore ma orientation et conseil. Parce que en ƴeewi dans le Fouta, centre formation ngaji keewaani. Surtout so a ƴeewi ko Podor woodi, mairie, commune de mairie, bannge cubalel o, e ɗeen geɗe. Ça veut dire ko e Ayre Law, so mi juumaani. Donc, eɗen ñaagi surtout les autorités garɗi jooni ɗi, wiiɓe ngannduɗaa hoore ma, ils sont là pour la jeunesse. Yo ɓe ƴeew joddaade e sukaaɓe ɓe, mbaɗa ɗum orienté aussi, ɓe mbaɗa renforcer la formation professionnelle, ɓe mbaawa waɗde occupé sukaaɓe ɓe, mbaawa kadi waɗde aménager aussi leydi ndi pour sukaaɓe ɓe mbaawa jooɗaade ndema. Aussi les artisanats aussi, wayni ɓeen kadi aussi mbaawa waɗde appuyé. Ngaynaaka kadi hannde ɓeydo hokkeede doole pour sukaaɓe mbaawa ñiiɓde e nder Fuuta. Holko woni Al Fouti Service? Eyo, Al Fouti Service ɗum ko agence d'orientation walla mbiya agence de consultation professionnelle. Ɗum ko miijo mo ngannduɗaa hoore ma mbaɗa waɗ ɗum créé walla mbiyen ko entreprise mo mbaɗmi créé pour wallude jeunesse o, Fuutankooɓe, woni janngooɓe en to banngeeji fof, pour waawde waɗde ɓe orienté, hokkude ɓe des bourses de formation, waɗde ɓe appuyé, nawde ɓe dans les écoles universités privées. Donc on kam ko mbaɗa sikki deuxième année am à Dakar mbaɗmi ɗum créé, parce que mi arii ɗo ndeen, mbaɗa ummi Fuuta, ngarmi janngude, njaami mairie Parcelles, ɓe mbaɗani kam une bourse, ɓe nawi kam dans les écoles privées. Donc mbimi, njaami kadi mbaɗmi toon stage, njiimi golle ɗe no gollirtoo ni. Après j'ai acquis l'expérience, njaami mbaɗmi monté agence o. Njaami noon, innirmoomi El Hadj Oumar Foutiyou, parce que El Hadj Oumar woni Al Foutiyou. Noon ɓe keewi waɗde mo surnommé, parce que so a yii jeyaama nokku kadi paarnoɗaa nokku o, en nganndi El Hadj Oumar no wayi. Ɗum tagi noon yimɓe, hay Fuutankooɓe heewɓe hannde so njii Al Foutiyou tan, ɓe ngannda o ko banndiraaɗo, ko Haalpulaar, ko nokku o haaldata. Parce que Mbele aɗa jogii wallodiiɓe heen to bannge koppareeje? Eyi, mbaɗa jogii presque la plupart moom, je coordonne avec les présidents amicales. Am président ardiiɓe étudiant ji ɗi. Des fois aussi, je signe des conventions de partenariat avec les mairies, comme le maire de Fanaye en, maire de Ndiayène Pendaw en, e maire uji amen keewɗi, haya maire de Guédé village en. Kamɓe fof ko min jokkondirnooɓe ɗiin golle, gila saka ɓe ngona wonde maire. Jiida kadi aussi, j'ai des points focaux dans les universités comme UGB e ko wayi noon. Aussi, mbaɗa jogii kadi des gens ngannduɗaa mbaɗa waɗde maɓɓe collaboré. Ɓe ngaddanami des étudiants, min faamna holko woni formation professionnelle pour mi waawa wallude ɓe, mbaawa hebleede e métier de travail. E filière uji ɗi no keewi noon, no wayno transport logistique, journalisme, communication e fof. Il y a même des professionnels, ngannduɗaa hoore ma, des enseignants, des inspecteurs sah ne ngara, ɓe mbaɗanaɓe des bourses, ɓe mbaɗa orienté, ɓe mbaɗa science de l'éducation, dans les, waɗa sage-femme e ko wayi noon. Gila 2015 haa jooni aussi, en dañii kam waɗde heen orienté, sen ndenta heen, so wonaani 9000 kam haa 10 000. Parce que en kaaɗaani Sénégal tan, en kaaɗaani Fouta tan. Parce que région ngaji fof presque eɗen daña toon des étudiants walla des élèves étudiants ummiiɓe toon pour waawde waɗeede formé ɗo e Dakar. Jannguɗo ɓe janngaani fof kadi waawi waɗeede heen formé. Parce que ne waɗi formation namdaaki janngal ko wayno moorol en, maquillage en, tailleur en, ɗeen geɗe. Eyi, kono ɗum woni Al Fouti Service, wallude sukaaɓe ɓe bannge heblo. E nder heen sah, en dañini ni waɗdude yimɓe formé à part, palla kadi ndeɗen sababu kadi ɓe dañi heen golleeji maɓɓe. Machallah. Njaaɓanten jooni ko bannge, mbele aɗa waɗa politique? E politique kam ko heen jibinaami, walla ko mi tawɗo jinnaaɓe ne mbaɗa politique. Naane présentation mi nanii kaalɗaa jinnaaɗo am, Moctar Samba Baydy Sy. Kanko kam gannduɗo fof ne anndi kam ko neɗɗo dillanooɗo politique no feewi. Parce que mo jeyaa e adduɓe Senghor, Ablaye Wade, Ablaye Wade en fof toon to Goudomel Salde. Ça veut dire ko heen jibinaami. Donc mbaɗa waɗa ɗum no feewi, te kadi mbaɗa yiɗi ɗum. Heddo noon politique weeɓaani. Eɗen mbaawa heen, mbaɗen ko mbaawɗen, sabu neɗɗo fof ko mbaawɗaa ko mbaawɗaa waɗde. Tedde doole cuwaa ardude noon, responsabilité ji ngaridaani noon taw. Mais ko njogiɗen ko, sabu seeɗa men walla ganndal men walla conseil men, eɗen mbadda heen e banndiraaɓe pour, inchallahu rabbi, jannge e jam mbaawen yettaade to njiɗɗen to. En cuwaa wonde politicien, mais nous sommes des apprenants quoi, ngonɗen koye janngude tan. Holno njiiruɗaa élection Suudu sarɗiiji ngenndi Sénégal, woni élection législative ɓennuɗo. Holno mbaawɗaa ɗum ɓetirde to bannge Sénégal, to bannge Fuuta, salsalɓe tawtoyɓe PM, président Ousmane, Premier ministre Ousmane Sonko, kono kadi yimɓe heewɓe dogɓe ñiiranɓe ɗum, aɗa waawi heen ƴettude. Maire mo Guédé, ƴetta heen Guédéji ɗi fof, Guédé Santhié, Guédé village, hay so fecciima, haa Doɗel, haa yetto Ñandaan. Ablaye Selli Sall en, Ñandaan, As Malick Gaye. Holno yiyannde ma e ɗum? Eyo, élection législative o, haade mum fuɗɗaade, mi waɗi heen communiqué gooto. Mi haali heen, mbimi sen ko élection ngannduɗaa hoore ma de confirmation, d'affirmation et de survie politique. Parce que so a nani confirmation, ɓooyani ko ngummiɗen e élection ngaji présidentielle. Ça veut dire so a rokki laamu, a lammini ɗum, hokku mo no liggori. Parce que Sénégalais ko neɗɗo ngannduɗaa hoore ma hannde kañum, il est mature. Hay so tawi won ko muusi mo sah, won ko wetti mo, mais mo rokke chance, hokku ma deuxième chance. Ça veut dire ko élection de confirmation. Donc, waɗde heen féliciter les Sénégalais qui ont voté, e mo dañaani vote, e waɗɓe kadi bulletin nul. Donc, e duwanaade kadi gouvernement o waawa dañde heen ndam. Parce que so dañi ndam tan, enen fof dañi ndam. Donc, so a arti kadi to bannge men Fuuta to, kadi ɗon kadi ko haa jooni ko waɗde féliciter tan, ngannduɗaa hoore ma Cheikh Oumar Anne e les députés élus, ko wayno Ismaïla Wone, Moussa Sarr e Aissata Tall Sall, mi sikku ɓen ngoni député ji men. Waɗde ɓe élire, mo dañaani kadi victoire ɓe kadi, eɗen nduwanoo ɓe yo Allah hokku ɓe ko woni ɓural maɓɓe. Laamɗo kam e laamiiɗo kam, ɗum fof ko geɗal Allah. Donc, artude seeɗa e les maires mo mbiɗa aussi, ɓen dañiino waɗde aussi transhumé pendant les élections législatives. Ɗum ɗon aussi, mbaɗa anndi, des fois c'est bien, des fois aussi kadi, il y a des maires qui ont transhumé, ils ont gagné, comme le maire de Niandane. On kadi aussi, c'est un, ko gagnima commune mum. Gagnima commune mum, ko commune kadi mo ngannduɗaa hoore ma kadi ngoniraani noon. Comme sa ƴeewi l'exemple de Guédé village, ngannduɗaa hoore ma ko gure keewɗe, keewɗe, keewɗe. Kadi commune ɓurɗo mawnude. Ɓurɗo mawnude, te kadi tamde ɗum weeɓiraani noon. Donc, waɗde aussi saluer aussi Oumar Baba, ngannduɗaa hoore ma ko sehil-am gila suwaa wonde maire, parce que hay même le galle makko, ɓiɓɓe makko janngooɓe heen ɓe fof, waɗanooɓe des formations, Madame Ba, min njokkondirii gila ndeen. E artude seeɗa tan e électorat o, parce que so a ƴeewi hannde, so a yii Cheikh gañiima, walla Amadou Ba gañiima toon, ɗum kadi aussi ko logique politique. Hannde won ko, won ngummiɗen élection présidentielle, Fuutankooɓe candidat maɓɓe wonnoo ko Amadou Ba. Donc, ils ont confirmé aussi leur vote. Département won jeynooɗo ɗum noon, woni département Podor. E Ablaye Daouda aussi, hankandi ko noon tan. Ablaye aussi, so a ƴeewi échec makko rek, ko geɗel gootel. Échec makko politique ko Ablaye, en mbaawi wiide o, kanko o alaa ko wiyetee sympathie, il n'a pas beaucoup de sympathisants, o waɗaani investir e des sympathisants walla aussi des militants. Parce que ɗum ne moƴƴi e politique. Pawɗa ɗum? Pawmi ɗum ko, so a ƴeewi le cas de Cheikh Oumar, so a ƴeewi maire uji jaaduɗi makko ɗi fof, walla responsable uji jaaduɗi makko ɗi hannde, Ablaye ɓurno heewde des maires, ɓurno jogaade 22 commune fof koye mum yaadi. Koye mum yaadi, les responsables là, les maires là. Mais hannde so a ƴeewi Cheikh aussi, so Allah meeɗa ñaamde mbuuɗu makko, meeɗa joddaade makko, mais mbaɗa anndi o golliima golle ngannduɗaa hoore ma, c'est un rapport direct avec la population, que ça soit emploi, que ça soit promotion des jeunes, comme le jeune DG Moussa Sarr. Ɓen fof ko hannde ɗum ko investissement à long terme. Parce que so a walli neɗɗo tan, a walli cukalel, a waɗi mum golle, a waɗi mum ko poɗɗa waɗde mum tan, jannge jam, Fuutankooɓe ne njiirum, ene nganndirmi ɓe, kamɓe ɓe ngonaa jamfotooɓe. E Ablaye nak, il a beaucoup fait, machallah, mais il misait trop sur les responsables politiques walla les maires. Alors que politique makko, c'était pas direct. Le cas de Ousmane Sonko, so a yii, haa jooni yimɓe ko tagi paamaani Ousmane ko tagi tagi. Ousmane, à chaque fois, so mo waɗa politique, il préfère la communication directe entre lui et la population. Il n'a pas d'intermédiaire. Ɗum tagi kanko, hay le cas de Samba Ndiaye, Oto communication mum rewata koye ɓe, yetto o, yetto o, yetto o. Voilà. O ga huccindirata ma. Direct, voilà. Ɗum tagi c'est très important. Donc, Ablaye aussi, eɗen ñaaganoo mo aussi, yo hoto waɗ découragé, parce que won ko golli. Mais quand même, eɗen mbaɗa kadi encouragé aussi jeunesse o, e waɗde ɓe félicité aussi hannde, mbaɗa anndi politique keso ma jibine Fouta. Jeunesse keewɗo nan waɗi émergé e nder Fouta, te kadi inchallah ko yeeso faya. E wiide kadi wa Pastef kadi aussi, kamɓe ne yo ɓe ɓeydo liggaade, ɓeydo tinnaade no feewi, ɓeydo yaññude aussi. Et aussi, mbaɗa, so a rokki am aussi, je lance un appel au ministre de la Santé, Ibrahim Sy. E message gooto mo étudiant ji département ngoni e neldude am, surtout Fat Podor, ne o udditta damal, o waɗa ɓe recevoir. Parce que ɓe njogii hannde problème aji logement. Logement ji, les étudiants là logeani, ɓe njogii Fat Podor hannde jogii problème de logement. Et le président Dia Mamoudou, que chaque année, o waɗatno subvention au niveau des étudiants de, woni somme de 1 million. Ɗum kadi so dañiino ɓiyde junngo makko. Parce que nden on avait beaucoup de responsables politiques, on avait des DG, on avait des ministres, gooto fof ne ƴettatno engagement yoɓan étudiant ji mum. Jooni noon darti, kamɓe ngoni e laamu noon. woni Ibrahima Sy, Ismaïla Won en, yo ɓe mbaɗ feere ɓe njeccito étudiant ji ɗi, ɓe ƴeewa kamɓe darnaade ɓe pour ɓe mbaawa dañde nokku to ɓe koɗi. Parce que enen fof en hoɓɓe ɗo e Dakar, so mi juumaani. Ngarten koye hakkunde ma e Aissata Aw. Alaa fof ko haalaaka heen. Wiyaama Aissata Aw, tawiima aɗa ñamli haalis, yoɓan ma. Wiyaama Aissata Aw, alaa fof ko waɗnaani. Kono annen a waɗni ɗum ko mawni. Sabu ɓe mbi so neɗɗo inniriima ɓiɗɗo, yidde mum gasi. Ɗo ko wiyetee ko hol mbo woni aan. Laɓɓinan min hakkunde ma e Aissata Aw. Ko adii fof ko salminde mo e juuraade mo, e ñaaganaade mo Allah moƴƴere, kanko sokhna Aissata Aw, walla mbiya Mama Sita, walla mbiya kanko wiyata, walla mbiyetee la reine de l'île à Morphil, ngannduɗaa hoore ma aussi ko candidat sortante des élections législatives. Allah waɗi kadi, Allah hokki mo ko dañi ko, ɗum kadi ko yettere Allah. Ko sehilam no feewi, ko mamayam, on a beaucoup fait ensemble. Parce que to ngonnomi conseil départemental, toon liggotonoomi. Après, elle m'a appelé directement, min jewtidi, o wi kam o yiɗi mi walla mo, mbimo mi ɗum alaa caɗeele, mais min ne won no njiɗirmi waɗirde politique. Politique hannde won jaɓɓal mo Allah waɗi hannde ko opérateur e ko opératrice économique, won ko Allah hokki mo luɓal to bannge jawdi, e bannge aussi de lobbying e nder leydi ndi. Fuuta noon, so a ari a waɗi politique gonnooɗo ɗo, mbaɗa tan ko rewde caggal, mais so a ari addu ko hesɗi. Mbaɗa mo proposé noon ko faate les formations là, les financements, accompagnement, woni laawol mo kala ƴettunoo ngol. Mbimi noon min j'ai une agence, mbaɗa waawi arde mi wadda ma des bourses. Ɗon noon min ƴetti le projet de 5000 formations. On a eu à faire lancer la formation de 5000 jeunes, walla mbiya 5000 neɗɗo de formation. Après kanko ne o wi kam d'accord, je suis partante. Min ce qu'on va faire, min je vais essayer de mi déplace école ummo Dakar ara pour Fuutankooɓe ɓe mbasa wiide ko funti. Parce que hannde promesse politique walla wonko mbaɗta tan, aɗa waawi anndude, aɗa waawi sikkeede ko funti dal, parce que alaa ko haalaaka ɗo, alaa ko rewaani ɗo. Mbimi addu école o, après vous allez signer la convention dow public o fof, yimɓe jeunesse o annda goonga. C'est là nak que j'ai eu à mobiliser les 22 communes, chaque commune mbaɗmi heen deux bus walla deux cars avec les won contact mo jogiimi walla base mo jogiimi. Ɓe ngari Waalo, ɗum woni premier makko lancement mouvement o. Haade mi yaade nak, je suis dans le service du conseil départemental. Saɗa yaha e nder on période, quand même j'avais contacté le président Dia Mamadou pour une permission. Weeɓata parce que majjani politique ene hiiri. Nder heen noon, après mi dañaani permission pour yaade. Après ƴettumi responsabilité noon, parce que mi waawani déplacer jeunesse o ara Waalalde, mi déplace école ara Waalalde, kamɓe fof ɓe nganndaa hay sato ko min ɓe nganndi, et c'est la première fois min ne ƴettumi responsabilité yam, mbimi wadde mi yahat, ko dañmi fof mi heɓa. C'est là nak que j'ai pas eu la, mi dañaani permission pour conseil, parce que aussi no mbimi ni, mboɗo fotnoo dañde yaade sah Njum pour waɗde réceptionné woni scanner garnooɗo. Scanner. Parce que koye on domaine min ngonnoo. Ƴettumi responsabilité noon, mi njaami. Après neɗɗo noon so a ƴetti responsabilité ma, il faut assumer. Ngummimi toon, njaami Waalalde, njettimi Waalalde, mbimi min mbaɗi activité o waɗi réussir, on a signé la convention, min ƴetti les dossiers des étudiants janngatnooɓe fof, yinno waɗde formation, min ƴetti fof min mbaɗi. E nder heen, min ne kadi dimo ko dimo tan. Te kadi so a woni liggey ma, a hormoto liggey, parce que liggey wona huunde weemde hannde leydi ndi. Te kadi so mawɗo ma wi ay hoto yaa kadi aussi, aɗa anndi kadi aan a ƴetti responsable, mbiɗa ka jaho, parce que a waawaa addude aduna o, ngadda école fof, mbasa yeeɗ toon kadi yooɗani. Min mbaɗmi sacrifié hoore am, njaami, njettimi. Après noon, min ni mi anndi mi yeehi, waɗi défier le président du conseil, accord makko e refus makko, min ni mi yeehi. E haade mi yaade noon, j'ai pris mes responsabilités. Ngittumi gallam, nawtumi Dakar. Nganndu so mi yalti kam, wonaa ko mbaɗa arta ɗoon. Min ko mbaɗa anndi hoore. Hay so mi wonatno gaynaako, mbaɗa anndi ko toon mi wattintunno. Njaami noon Podor. Après, njettimi, min njehi Waalalde, on a lancé le mouvement, min ngoni toon presque une semaine, walla presque 5 jours, emin mbaɗa ko min mbaɗata ko, hamin paari. Après noon jooɗiimi Aissata. C'est la première fois no min njiidir, min meeɗa yiidirde. O anndaa kam, hay no yii kam ni, ko wii kam, "Ah, woni Hamdou?" Mbimi, "Way." Ɗoon noon, après o wii kam, mbimomi, explique mo fof no yaari. O wi ɗum alaa caɗeele. Mbimi noon, min ko mi agent, j'avais mon CDI, ngonnomi ko conseil départemental. J'avais un prêt en cours. Prêt o, woni haalis mo mbiɗa o yoɓni kam haalis mi anndaa. Mboɗo joginoo prêt. Woni sa kala travailleur liggotooɗo, aɗa jogii droit prêt taw embauchement jogiɗa. Mbimi j'avais un prêt en cours. Prêt en cours o noon, mbimi waawaa waɗde, so mi waɗi démissionné, banque aussi ko convention avec le conseil et aussi ko liggotoɗa ko. Donc les pénalités ngarat, soit que je rembourse walla ko way noon. O wi, je prends en charge tout le remboursement. Kanko Aissata. Nde o wi noon, caggal ɗum, après waddi kam e, o tottimi haalis, nde o tottimi haalis nde noon, après o ndewnumi ɗum e frère makko, frère mo jiidi yumma e baaba. Jarani ko si mi yiɗano naatde certains détails, mais vu que haalis il faut leer tan. On noon mbimi yo neldanam ɗum banque o pour yo wona gootum, wona prêt o waɗa effacé, parce que kanko wi kam après elle prend ça en charge. E nder heen noon miñiraaɗo aussi waɗira noon. Mbaawi wiide haalis o waɗa détourné d'une part. Eyi, o yettaaki kono yettaaki. Haalis mbo tottanooɗo pour aan, prêt banque o, yottaaki. Yottaaki. Miñiraaɗo wonno waɗiri. Ɗum kadi mi yiɗaani haalde, mais ko wi ko haalis tan pour leer. Si, si, pour leer. Eyi, leer quoi. Parce que aduna kadi si haalaaji keewi hakkunde am e makko. Ɗum fof waɗi noon, min après j'ai supporté, parce que mboɗo mi liggoon mbimami ni, chaque année aussi, min, chaque mois aussi, mbaɗa foti waɗde ko poti waɗde, mbaɗa wuuri, mbaɗa yaha haajam. E nder heen aussi, min njehi, min mbaɗi lancé le mouvement, o wi hankadi o yiɗi waɗde structure mouvement o. Jooni noon o wi kam, Hamdou, min aan yoni, aan, mi yii golle ma ko mbaɗɗa to ko, mbaɗa yiɗi ngara ngona coordinateur. Mi wi min de Aïssa, min de mbaɗa anndi sifa am dal, mbaɗa anndi hooram. Mi wona beeɓɗo liggidaade politique no feewi, parce que won ko mi jaɓata. Donc mbimi ɓuranno kam mbaɗa am chargé de la mobilisation walla mbaɗa am vie politique. Parce que a yahat haa joomum kadi, ngannda kadi aan wonko calorɗa ko. Aussi neɗɗo fof wona neɗɗo kadi waawi jaɓande ma ɗum. Après noon o wi kam non, non, mi wonat coordinateur. Min noddi les 22 communes, min njehi Podor, min mbaɗi élection. Allah waɗi gañimi, ngonmi le coordinateur du mouvement. No ngonmi coordinateur nde noon, min mbaɗi respecté nos engagements, ko wayno la formation professionnelle, ko wayno goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum. Nder heen noon, min njehi, min jogii feuille de route. Feuille de route o wonno ko, il faut ko min njogii ko 22 communes, te wiyama Fouta en marche, Fouta en marche ko Podor e Matam e Kanel e Bakel. Il faut min njaajna ɗum. Nden noon njaajmi, mbaɗmi presque les cellules là, des 22 communes. Yehi kadi haa nder, min puɗɗi waɗde respecté nos engagements, comme mbimi la formation en, les financements en. Ya ɓooyi seeɗa aussi, min ni, mbimi wonno mo njiɗmi liggiraade dal. Mi wiyi tameede nde, min ɗum ne, ene muusi am seeɗa. Kala mo mbimi, Aïssa, min de mi salaaki, mais wonno njiirumi politique o. Politique o jooni ɓuranno kam, ko ñaaginmaami ko woni chargé de la mobilisation et vie scientifique walla vie politique mouvement o totta kam ɗum. Après j'ai démissionné, mbaɗmi lettre am de démission, ndokku mo, o sali waɗde accepte. O wi mi démissionnta poste coordination, mi wona coordinateur. Après noon, après ɗon o foolimi noon, parce que ko neɗɗo moƴƴo aussi, no wayi waade fof. Won to min ndewti, won ko min, ko sehilam, ko yaayam. Njaɓatmoomi ɗum kadi, ngartumi, ƴettumi coordination o. E nder heen min njehi, Allah waɗi ɓooyaani élection ngaji législatif, min ngoni en plein campagne. Min njehi avant campagne. Gasi noon haa laaɓi. Mbaɗen hay so 2 minutes. Jooni noon, presque min njehi pré-campagne o, min njehi Fouta. Nde min njehi Fouta nde noon, après nder heen min dañi caɗeele gooto, min e makko. Après noon, avant campagne o nak, avant que ne yimɓe ne mbaɗa déposer leur dossier, min dañi problème. Nden noon ƴettumi responsabilité, min, je me suis effacé. Après kanko ne o yehi, o Allah waɗi o yaade Alsar. Kanko ne wayno. Onon, holko woni problème mon exact? Yimɓe no ngoni plein campagne. Ngacca poste ma. Est-ce que no feewi? Non, ko avant campagne o min ɗum ɗini, parce que aɗa anndi politique, walla sa woni Allah arsuki ma. Pré-campagne o fof no ngondi? E pré-campagne, avant campagne o. Parce que neɗɗo so tawi aussi on ngondi, e début o muusat, parce que won to min puɗɗidi, yehi haa nder noon Allah waɗi yimɓe ngari, nde ngari nde aussi, neɗɗo dal ne heewi faytude e kiɗɗol mum. E kanko hankadi yaaji, o sikki hankadi laawol ngol ɗaati. Allah waɗi o ƴetti responsabilité makko, ma taw o yi hesɓe, o yehi, Allah waɗi noon o dañaani heen ɗum ɗo, mais kam mbaɗa yiɗannoo mo ko ɓuri ɗum. Mais haa jooni kadi aussi, mbaɗa anndi mami yaha toon, mi nawna mo carte. Mi nawna mo carte kam o, kadi o foppo haa moƴƴa. Aan a janfiima ɗum a yehi. Kadi a sabito ɗum. Non, kanko aussi, kanko accini mi dal no paamirta. Kanko accini. Min ne kadi mi sonni mo carte Mali o, kanko wiide carte mami nawa mo. O forito haa moƴƴa, après mi nawra mo, mi salminora mo so Allah jaɓi, inchallah. Omo jogii avenir politique so tawi o tinniima. Parce que neɗɗo aussi baɗo, neɗɗo baɗo kam, on ne weli waɗde encouragé. Te inchallah rabbi mbaɗa anndi, kono mbimami ni mami yaha toon salmina mo. Nawna mo carte makko so Allah jaɓi. Tigi. Ɗum noon ko gasi haa laaɓi, eɗen njogii naamne keewɗe garannooɗe ko waktu o yante faaɗi. Kono ma artoy ɗo so Allah jaɓi. Inchallah. Sabu ko njogiɗa ko, so tawi won ka haalaani tan, mbaɗa heen roɓindo tan jaawɗo hay so 1 minute. Eyi, ko waɗde remercier banndiraaɓe fof e wiide yimɓe kam aussi yo tinno tan, e njaɓra ko Allah waɗi ko, woni élection ngaji ɗi. Aussi yimɓe liggo, waɗde appelé, lancé aussi gouvernement aussi nde yeccito Fuutankooɓe, parce que enen alaa ko njogiɗen so wonaa laamu. Laamu kadi waawi waɗde développé nos communes. On n'a pas assez de ressources pour développer nos communes. E waɗde lancé aussi kadi gagnaaɓe ɓe kadi aussi wonaa défaite. Ko noon fotnoo yaarude. Donc, weltanaade ma e jaarnude banndiraaɓe fof. Tigi. E weltanaade musidɓe tedduɓe e tes collaborateurs. On wonno Ceerno Hamdou Rabby Sy mo Tebgut mo Pete. kono ko ɗo mbaynoɗen tonngoode 193. Waɗi en ni ko Sané façon joom 78 311 15 48. Kalidou Amadou Ba, giɗo men, sehil men, dognowo mo faalaaka ndeelam kuɓɓam. En calminiima kay Madame Kadiata Ba. Allah jaaraama, on njaaraama. Jaaraama, merci. Merci beaucoup.